Mais ko ƴettuɗa téléphone ma, yewtuɗa njaatigi ma. Haray harmi, parce que na dewgal wonɗa e mum. Wata wonde, ɗum bonnata. Ana yewtere bonnayde l'islam haray mi woni haalde. An on décision ma on ko ma tun yewto. May hoto ɗen o bandirawo men ɗo landude mo taw kanko kadi. Kono eɓɓiri horigol taw fii sumayno. Ça va? Ça va. Yay jam? Jam to. Nara ga? Eh. Ok. Oh, mi lando mo, kono inneteɗa? Kono woni ɗum ɗo kadi. Mais ɗum ɗo Taw goɗɗo kawre laawi ɗa lando mo woni woni ɗum ɗo kadi. Ɗum ɗo ko fii suuma en wonɗen ni fen ɗo quoi, parce que on anndi suuma en no daraade jooni, ko ɗum foɗɗen yewtude fen ɗo ni. On hooray? Haɗum noon, si Allah jaɓi. On hooray moƴƴi? Moƴƴa noon. D'accord. O, hannde noon, question amen on. Donc, o, suumaye on, yo on yewtude e njaatigiiɓe mon ɓen, ou bien on yewtude e njaatigiiɓe mon ɓen, haray men humpa ɗum ɗon quoi. Ah, ɓay meɗen wowi yewtude. Na sabu suumaye watta hara men yewtata fes fes. Mi yewtay, kono ko hoore ndaargo mo kala sino e jam, ɓay yiidetaake. Ko ɗum ɗon tun yewtoto? Ii, mi yewtay, men hiwrondira, hiwrondiral simple. Jooni noon suumaye no moƴƴi yewtugol e njaatigi mum, ou bien moƴƴa? Ah, ɗum ɗon dey min naal dey bona kono. Pimpinana e ɓe nayi, yewtugol e njaatigi mum ko suumaye moƴƴa. An kadi noon, mais an a inni noon a yewtude e njaatigi ma ko suumaye. Ko ñalawma yewto, ou bien ko jemma yewtoto? Ah, ɗum ɗon ko si be amen huntike, men noddindira, o kala ndaara oya si huntike e jam, ndaara on tigi on sino e jam. Donc suumaye alaa jemma quoi? Ah, suumaye no woodi e jemma, kono na yewtere bonde haray men woni e mum, ko ɗum watta. Ko yewtere on ɗum no wonde? Yewtere simple, hiwrondira, ndaara on tigi on si huntike e jam, ɓanndu muusaali, ɗum ɗon ta. Jooni noon so on yewtii ɗin piiji ɗon, est-ce que on miijototaako ko wonɗo ɗon feƴƴinde avant de suumaye daraade? O, ɗum ɗon alaa no men miijotora ɓay duuɓi buy haray meɗen wondi. Fus bonaali hakkunde amen na diina, diina no woowa waɗeede. Kono kan diina fewndi ka ɗon e ndul lewru fanindu ɗon. Ɗum ɗon bonnanta men. Ɓaare na men paykoy na men boboɓe meɗen anndi no men yewtira men hiwrondira. Njaatigiijo ma ko yewtuɗa e makko e suumaye wo anndu gorko ma kam boni. A duwaaka yewtude e njaatigiijo ma e suumaye ga. Wata wonde duuɓi, lebbi 11 ɗo wondi tawta ko lewru woturu bonnanto. Jooni noon on lebbi 11 yon wondi yon yewtude yon feƴƴindinde piiji fof. Hi, o lewru woturu on wata muññaade ndun haa ndu lewru ɗo maaya si yewton. Men innaali ko boni e mum, men woni haalde to walla men waɗata ko hiwrondira rek. Mais ko ƴettuɗa téléphone ma, yewtuɗa njaatigi ma. Haray harmi, parce que na dewgal wonɗa e mum. Wata wonde, ɗum bonnata. Ana yewtere bonnayde l'islam haray men woni haalde. An on décision ma on ko ma tun yewto? Eh, wata wonde haram e yewtaali. Ko ɗum ɗon ɓuran ma quoi. Eh. Diina ma kan ko ɗum ɗon joni? Non, na ɗum ɗon joni, na diina joni ɗum ɗon. Awra famille, on nani oɗo kadi ko woni ko hoore makko kon. Ko ɗum ɗon o accitani message. Kanko inni, suumaye on yewtugo e njaatigi mum, na ko harmi, wo si ɓe huntike. Donc noon, menen kadi min landi ɗum ɗon si na ko harmi noon. Parce que na ñalorma toon suumaye, lewru suumaye no woodi ñalorma, woodi jemma. Donc noon la famille, onon kadi on waawi men sisande ɗon, anndinon men, tawi no harmi walla harma quoi. Aray la famille, aray men heɗi on ko commentaire ji quoi.